Salamu aleykum. Wa aleykum salam. A'a. Fecare. Jowro na shoke. Amma. To no jiɗɗa mi waɗan ma? Min Alhajijo, ai mi wutake nan no inde ai. Alhaji, a'a. Dara mi rokkuma gi'a dahir. Hiye? Eh, bagaruwa ya hula. Allah waɗa barka. Haba, haba. Minon ma Allah watta min lawol. Ai mi yiɗa joni ta yi yan kawai Alhaji Jowro. Alhaji Jowro na shoke. Wato mi hijjoyi ai. A hijjoyi? Haba, haba. To na ɗokkan habaru mana. Wato a nana? Wato sai jadumi kotawal. Kotawal. Mi rarai shaidan. Da min kauri shaidan da balɗe maggel de'i. A'a. A hefti? No kaɗan tange. Haba, haba, haba. Mi nyalli raruki shaidan wunyen nan e kotawal mi ange. Wato Allah e iko muɗum kai. Wa she Larabanko'en Khartoum ɓe hulɓe. Iɓe nana hulhulde. Larabanko'en ina nana hulɓe, ya kawai yar ɗum Larabanko'en. Allah. Wato sai nana heɓe kolluma ɓe nanta hulhulde. Ashe ɓe nana. Hulhulde nan. Ai na larabci tan. Wato emin njaha emin goso ɗum ɗon ɗawafi. Sai nanmi kamɓe Larabanko'en ɓe mbi'a to. Nanmi ɓe gadda goɗɗum ɗum ayri ɗum ɗon labbaika ɗum ɗon. A hefti? Ha. Sai nanmi ɓe mbi'a, "Umme Hamza, Umme Hamza, Umme koten labbare meɗen." Wato a nana? Kai fi ɗum nde mi wiyata komai. To wai mi ƴame. Amma non mbiɗa. Haba yo na, ra ko nanmi ɓe mbi'a. Larabankejo wi'i ako kadin mo ɓalejo mo Nigeria. Hakko an pullo, haba, a nani waɗa hulhulde? Eh mana. Hanjum hijjirɗa? Hanjum kejjirmi. To ɗawafi ma wala. Eh? Eh, a wala ɗawafi. Hijju ɗum ma a wala ɗum. Mi wala ɗum. Eh, a ye dai a wonnonoyi ɓiɓɓe maɗa jawdi. Reedu ɓaleeru dai gaɗanta. Wona reedu ɓaleeru, reedu daneeru gaɗana ma. Dai a waɗanay yam reedu ɓaleeru mbi'aka. To a wi Umme Hamza. Eh, ai non nanmi ɓe mbi'a. To labbaika ko? Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. La sharika lak. A nani no o wi'ata. An a wi goɗɗo wai Umme Hamza. To ai a hefti. Ɗahi ngati ko ɗume? Eh, lakawal wultu ɗum nde mbiɗa lakawal wultu. To kanjum a hefti. Kai. To ɗon ma ɓe gari. Ɓe gari. Ɗahi ingata. Ai, ɗahi ingata. Ɗahi ingata. Ai, a hefti. Wan ni'imata. Kai. Ɗahi ingata. An non mbiɗa? To lakawal wuldu. To dole garu a ɓeyda yaki. Lakawal wuldu ɗum fu mi nana. Lakawal mulku. To. A wonnonoyi ɓiɓɓe maɗa jawdi. Jawdi tan jaɗa bonnonoyɗa. Mi kam bo dama ɗo gari jaɗa kusan ma Indomie ɓoccoɗe ɗum ɓuranima. Fecare. Nyallen jam. Boɗɗum bo. Eh, nyallen jam.